fuɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en wodete o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambalɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo ñande njeslaare ɗiɗi yarkoma hitande ujunnaji ɗe 19 ɓataake dewle ko fate wasiya nde tawno gurɗen ko gurdam dewle hakkunde debbo e gorko hakkunde gorko e joom suudu mum nde tawno ko toɓɓere nde yimɓe kaaɓata tampata rippude hen haalde hen caggal ko hen haqillaji kala peŋi eɗen kewi wiide e kala saaha noon yimɓe ɗiɗo yiɗodirɓe ndesodiri so lutti tan e mabɓe kamɓe ɗiɗo ɓe kewani dañjude caɗele haɓe ceera so wona neɗɗo naati hakkude mabɓe eɗen mbasiyi dendagal rendo ngo noon ndentoɗen nannude ɗemɗe men e juuɗe men e koyɗe men ngam fusde ngal ɗo dewgal heewiɗo dewle pusi e nder rendo men taw ala fusɓe ngal ɗon dewgal so wona ɓe laaroɓe ngal dewgal ɗum noon so tawi goto e men kala ene fiɓi jomiraɗo tagɗo ɗum ma ar ñalawma goto o tama fittanduma battindoɗa e ngel ɗo gasguel an tan goto aɗa fadi ñawore ma reen to dogde koyɗe bonɗe faade dewle janane seedam fagal eɗen kewi wiide e kala saaha so lutti hakkude debbo e gorko tan beele caɗele ngara ha ceergal wooda yawata en mbiyani woodani kono hewɓe ceettima so wona esiraɗo rewda ɗon ko ƴeekiraɗo hande hay fasiraɓe gonti nawliraɓe ma wi nawligu wonti jamga pasirago won fottinɓe guite ɓe jiiɗa ɓen yiɗodirɓe elle ma wi rendo men ɓuuri yidde ko ɓen añodirɓe de naafigeji kewla naata hakkunde mabɓe moni kala ne sorsorta e ɓernde goɗɗo o woni seyɗane mo jomiraɗo haalata to qul a'udhu bi rabbin nas tagodi Allah ka maayowo sa hulani a hersani ma won mormortowo kono kadi janggo ma ɓen ɓe mormortannoɗa ma jiya aɗa wonti mor ɗo yeeso joome nimsa taw ruttade woodani tinnoɗen kormeɗen ɓen yiɗodirɓe guittanen gueɗal ɓeɗo henna dewle ngari goto min kala waɗana hoore mum rento ñaayde gese janani himmirana ngal mum nde tawno ko ɗum tan woni ko ɓamtata en beele enen kala mbawen jibinde ko barkini gonen e weeyoji gilli kam e ɓamtare musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe buuɗal yurmeende eɗen jiiɗi nayade e ɓatakuji jonɗi seeɗa iwɗi e baniramen rewɓe kam e musidɓe worɓe
resondirnoɓe gila duuɓe kitaali duttiɗan ni ngam ɗaɓɓoyde jawdi aduna ɓesni toon dañi toon ɓesnguuji kono kadi sikki ala mawngu woodi ɓe kortima wuurde e ngol ɓuuɓol ɓe naywi ñabbuuji naati ɓe jiɗi artude ngam takkitaade banndiraaɓe ɓesnguuji mbi hay loppen min kootaani yurminima e oɗo ɓataake banndiraaɗo debbo giwɗo en to baŋnge Europe o holliti joom galle makko eerimama mo laabi jonɗi o wi o yahaani nde tawno omo nandiri e esiko omo yurmi ɗum o yiɗa accu ɗum gooto joomiraaɗo hoddiri o jaɓi o yehi o tawi joom galle makko ɓe ngoni toon ɓe nawri ɓinguel maɓɓe ngel ɓe dañño kono kadi ngel ko baggel wonno ɓe jimini toon ɓiɓɓe nayo woɗɓe woni joyo ɓe mawni mangu naati sukaɓe ngoni dulluɓe e nder Europe hande nana to janggo nani ga jibini e bangeji kala rewɓe ɓe e worɓe ɓe ɓe keeɓi alatere ɓe jiiɗi hoodde nokku maɓɓe caggal nde may huɓere maɓɓe ha yooɗi ɓe pewni galle maɓɓe ha feewi ko kamɓe tan gartata vacances yiide koreji maɓɓe mawɗo gorko wimo min noon mi tampi jimmi ko foftade arti jooɗi to men ga mawɗo debbo horima accude ɓesgu mum o yenanama ngu ɓesgu wona artowo omo doga hakkude leydi makko e ndin leydi kala sawi sukaɓe ngare koote ndesoyon kore jam beele e kala saaha enen kala gonten neɗɗo goto elle ma wi sukaɓe ma dongmo yontere o yiyaniɓe ko ñaw musɗo kamniɗo hande gonɗo durde e nder rendoji men holno mbatten alay sago cakken peeje woto kersen haalde o ñaw omo tawe ɓerɗe e nder galleji goto kala e men ngare ndenden piɓen anniyaji moni kala wukkita ko woni e ɓernde mum beele mbawen safrande koye men ñabbuji men welani jibina ɓiɗɗo ha mawna mbiyamo hammadi walla kumba so mawni haw mawni aɗa laara ƴiƴamma aɗa laara ɓiɗɗo mo muyninɗa ɓiɗɗo mo mawninɗa accuma yaha wuura bange goɗɗo wima min mi hootani jeyma mi yiiɗa toon ganden sukaɓe ko enen jibini ɓe ɓe ngari ko weltinde en no beltinirɗen ɓe tumane jibinɗa ɗe welti soɓe mawni yoɓe beltine en ɗannaki ngam mayde toon en ɗannaki ngam naywude toon en ɗannaki ngam ɓafnade toon en ɗannaki ngam ɓiɓɓe men mawna ha ndese toon jibina kadi ndesa toon jibine kadi ndese toon ha wonta leƴƴi goɗɗi ɗi en gandani ɗanninen ko basal so en dañi en mahi mbaɗen gollorɗe garten sukaɓe men gilaɓe baggiɗi gartiren e nder cuuɗi men jangguinen ɓe ɗemɗe men jikkuji men gonka men pamminen ɓe so yiɗi janggo so ruttima o wawa artirde hoore makko nde tawno o andu lasli makko woyiɓe jinnaɓe yaaɓe naworɓe ɓesguji mumen jibini toon o saaha jiiɗi artude ɓiɓɓe mbi hay loppen min gartani ko gartuɗa ko kala ka duttotoɗo ɗum waɗi hande sa laari laaɗe diwoje ɗe jiita hen ko mawɓe nayeɓe worɓe kame rewɓe yaaɓe ha dañi duuɓi 60 ne jaɓani 7 ɓiɓɓe mumen nan toon ne jibini ndesi ha heewi gartani awa accude ko ƴiƴamma e kosamma kono kay aɗa andi ɓe kaddi gurdam gona hottoɓe ga henna an noon ma artu joɗɗa sa mayi gubbeɗa e leydi ma mbete kamɓe janggo maɓe keptin ayawo ma walla ni iwdi ma so tawi ɗannungal wonno ko basal ngam yidde dañoyde dañal ganden en gonti yaaɓe mawnoyde gartoɗen towa to woni nañƴen gabbe haalis mahaɗen galleji men ha yooɗi mbasɗen ɓesguji men taare gueno yo jomiraɗo wallu en
rokken jam kami ɓural ko kalɗen ɗo kala ko ɓatakuuji iwde yoga e bandiraɓe men wuurɓe hannde e donge Europe ha e donge goɗɗe kala ko wayno Amérique e Afrique ronkanɓe hannde ɓesguji mumen yoga hen ɓiɓɓumen ko tettaɓe rokka ko ɓe nehoɓe ngam ronkudema nehde ɓe ɓiɓɓe jamma ñalawma nde pelɓodira e police ji ene battindo e cuuɗi dumbirɗi e kala saaha police ne koña demal galle ma e kala saaha jangguinoɓe dokka ɓataake ngam wullitade gonka ɓiye ɗum noon ɓiye gila ne waggiɗi jangguin ɗum nawde ɗum leydi ma mbaɗa ɗum e cuuɗi janguirɗi hitande kala so yiiɗi nawta ɗum lawol gotol ɗo gonɗa so feeri ha dañi haqqille wawa wuurda e ma wuurda e enɗam ma beele janggo mbasa majjude an o neɗɗo tedduɗo tinnoɗen e koye men gila en jenggani ko ɓataake iwɗo goto e bandiraɓe men rewɓe kamɓe musidɓe men worɓe mi arta e moon joni so gueno haaji musidɓam tedduɓe. toɓɓere wonde nde jiɗɗen natande ko fate banggue ɓataake bandiraɓe rewɓe e musidɓe worɓe ko enen kaldata gurdam men ko yonti haalede kala yo haale oɗo bandiraɗo debbo o holliti hoolare mawde joli hakkude makko e joom galle makko ha ganduɗa gorko so yeehi golle arti ɗo jooɗiɗo e ɗo jooɗiɗo ko ɗon noddirguel maɓɓe woni kala e maɓɓe mo noddirguel mum soni ƴettat jabano goɗɗo o ɓe goni neɗɗo goto ɓe tamodiri ɓe jiiɗodiri ɓe ɓesnidi ɓe kolodiri kono kadi kanko debbo o holliti waɗi saaha goto nde dinguire WhatsApp joli o tini mbaylandi mawdi iwde gorko faade e makko tuma nde gorko o naati yoga e duuɗe WhatsApp watti sene lootoyo tarodde nawat téléphone mum so tawi ne wirde huufi ko téléphone mum so tawi ne ɗaano wa mofta téléphone mum ha tiiɗa ni tigui wa andi ndeke oɗo gorko mawɗo wonko joltini goɗɗum ko alano hen omo meero noon saaha kala yidde andude o ko mofti o rewindi ha waɗi saaha goto mawɗo gorko mo wiyata joom galle makko yejjiti noddirguel mum ndeke wo memi o udditi o tawi toon on ne andodiri e debbo goto konnguɗi coofɗi mettuɗi heɗade nate coofɗe mettuɗe laarde aɓe neldodira aɓe kalda o ronki gonɗinde mete ko joom galle makko waɗata ɗum ɗo henna o jooɗima yontere o haalani kal nde o daari gorko o sikkito mbete ko o gorko ngam hoolademo nunɗal joom galle makko ngam hoolademo peewal joom galle makko ngam hoolademo kulol Allah joom galle makko ngam hoolade yidde joom galle makko faade e makko kono kadi o itti message uji ɗi pop e notoɗe pop o waɗi e noddirguel makko kala nde gorko o yeehi golle o laara omo yenana kay konate joom galle makko omo yenana ko haala joom galle makko ko dande joom galle makko ene haala konnguɗi coofɗi ɗi belani ko fate banggue weltinde fittande mum ha itta haalis ne nelda on debbo ni woni nde ɓernde makko muusi kanko on debbo o haalani joom galle makko on yeddi ha memi leydi fondi hen kala o acci o waɗi feere o meeri ha o heeɓi numéro oɗon debbo o haalde on debbo wi ɗum tinnoɗe woni worɓe ne ngoodi so tawi on batti nannude ɓe woni e konnguɗi peewani oɗon mbawi ittude ɓe e sagoji mabɓe so ɓeɗe jogui woni yimɓe ko bab adama en gila hanki goƴa ko golle mumen e galle mumen e kurus mumen sa fotte mabɓe e nder WhatsApp uji aɗa yewtide e mabɓe saha kala aɗa ƴorɓoɓe seeɗa seeɗa gorko sa ƴorɓima ɗum tan wodat ko dilli e mum so watti dillude seyɗade natta e mum aɗa nelda ɗum ñaaƴe ma
aɗa nelda ɗum reedu ma aɗa nelda ɗum mooso ma aɗa nelda ɗum geɗe ma gitta ɗum e sago mum taw ganduɗa yiɗano kono seyɗane wallinma ha naata e ɓernde mum ni debbo o wimo o ƴatti debbo e kala ɗemgal o haale debbo kala konnguɗi mettuɗi teni kanko on debbo baɗannoɗo ngal ɗon baɗal o wonno yanima ko beeli yo gorko resmo ndeke musidɓe tedduɓe sa ƴattodiri e sehili sa ƴattodiri e joom suudu sehili maɗa mo jiɗɗa yo rese guila ƴamal haalaka ndeke an saari en wawi mbaramo walla ɗeɗɗamo walla dabramo musidɓe tedduɓe bandiraɓe rewɓe hewɓe gullitima bandiraɓe men rewɓe hewɓe nana hande e whatsapp naata e dingiral ɗubbino gona less ene ƴama worɓe jananɓe ene jarribo ɗumen ene guitta ɗumen sagoji mumen ganden noon gueɗal gotal ne woodi viol wona tan gorko waɗata debbo viol hay debbo ne waɗa gorko viol saabu woni hunde ko viol jiya oɗo gorko ndeɓa e makko aɗa haalamo less aɗa sokkitomo less aɗa neldamo hunde less aɗa weltinamo less hay ɗum ko viol saabu ne woni yimɓe ɓerɗe ɗe ne mbeeɓi ɓe mbiyete ko muhtaju ay kamɓe ɓe tiiɗani koɓe yimɓe tan ganduɗa yaafɓe ɓerɗe wonɗo ndewataɓe tan a jaggatɓe joni joni ɗeɗo gueɗe ko gueɗe poɗɗe rentede musidɓe tedduɓe onon bandiraɓe rewɓe tinnoɗe kala gorko mo jiiɗon ne resi kormoɗe ɗum jogoɗe e mum huruma gorko desɗo so are mon ene tappiso on to banggue bandiyagal caloɗe ko desɗo gandon onon ne kadi janggo kon reseteɓe so ndesama on jiiɗa gorko mon waɗe noon ɗum ne alay saago caloɗon enen ne worɓe ɓe alay saago tinnoɗen gonen worɓe hellifaɓe toppirɗen haajuji men toppirɗen rewɓe men ganden wonko ɓe jiiɗa yiyande en guila e ɓiɓɓe men ha e koye men ganden so en ndenaki ma gueɗe cayseyagal bonnan en gurdam men hakkude men e ɓesguji men hakkude men e suddiɓe men taw wona ɗum wonno yaani e men ɗum noon tinnoɗen no moƴƴi onon bandiraɓe rewɓe wonɓe hande ɓoggi karalleje ngam yidde ƴamde worɓe jananɓe ƴamirde ɗum e mbaadi ndi fewani neldu ɗum cagarte ha jomum yinma nelduma haaliss mum ha debbo mum tina jokkodira e maɗa wima accu joom gallam o mbatta ƴettade aɗa yenna ɗum wona e kelli fuya wona e nunɗala annene gorko sa watti moftude téléphone maɗa suuɗa a moftani jaam annene debbo sa jagui code a waɗe téléphone maɗa mofta aɗa suuɗa joom galle maɗa a wona e nunɗal tinnoɗe garen gonen e nunɗal enen kala gonen e neɗɗo goto ko ɓataake immorade goto e bandiraɓe rewɓe faade e rendo ngo beele yimɓe kala mbawa rentade mi arta e moon joni musidɓe tedduɓe oɗo henna ɓataake goɗɗo immorade e baniraɗo debbo goto o holliti kawis Allah mawɗo ne jaggimo hakkude makko e joom galle makko o holliti gorko so arti golle o fewji ko ñamaɓe ñamiɓe gayni caggal nde o ɓufti o ɓatti gorko o gam yidde yewtidde e mum woni himme gorko o tan ko téléphone mum na jogui téléphone mum tan ene laara photoje ene winda ene haala e whatsapp ene woni e facebook kankone o haaɓa hawo haaɓa hay somo haalda e gorko o nanata ko haalata ko o haalata ha hunde juuta o wiya gorko an ko kalmi kono o wiya ha holko mbiɗa o wiyande ka heɗaki kankone ɗum muusa ɓernde makko o jagga téléphone makko o wona e dinguire omo haala gorko ne haala to omo haala ga ha nde ɓe gongi kala ɓe payi dow leeso ɓe lelo o wi ñande kala ko ni ɓe goori musidɓe tedduɓe ɓe ngala yewtere so tawi tan woni ɓe jooɗima sal sukaɓe lelima goto kala hoɗi koye téléphone mum kanko noon o holliti nannimo e téléphone makko ko yidde gorko yo wattemo ko haqqille yomo an accu téléphone ma o
ɓayde o rewin haw tampi o ronki kono o holliti e lees o ƴetti telogoma haala nden gorko ɓurat dañde demal manngal e wawde kadi heddade ɓoggi he o wonen haw haaɓa o faydir suudu o lelo o tarlo haw tampa gorko arani o hocca téléphone makko o naata e réseau sociaux omo heeɗo audioji o watta hay écouteur ha gorko ara lelo kañumne saaha foof laara téléphone mum saaha fof o laara téléphone makko ha nde ɓe gongi kala soɓe pini ko noon ɓe goori o haali o tampi waylaki musidɓe tedduɓe ɗum noon ɗo ko onon garata hen nde ɗo toɓɓere eɗen gandi no yaaci ko oɗo banirat debbo goto wulliti kono eɗen gandi no yaaci hande yimɓe hewɓe natti yewtidde e worɓe mumen rewɓe hewɓe worɓe hewɓe kañumenne natti yewtidde e suddiɓe mumen mo jiiɗa kala nan nami téléphone mum ko jamma jengi ko kiraɗe gari ko kiraɗe ɓenni ko kala ɗo wonno foftorde ko ɗon jomum huccanta jewte mbetene hani walla hanani mbeɗa ɗum ne wurna ngal dewgal walla wurnata ngal dewgal holko wurnata dewgal mbete wona yewtidde mbete wona yewtidede mbete wona yewtere walla ala mboɗa andi aɗa ɗo mboɗomi ɗo ka joom suudam komi joom galle maɗa lelndene hakkude men dépasse ne hakkude men gasi ko heddi ko ko gurnima mboɗo waɗa ko ɗum woni dewgal walla ala musidɓe tedduɓe alay saago ganden ko woni gewgal jogui dewgal ko communication so communication ala dewgal timmata alay saago ganden yidde ɓolde wuurata mboɗo yinma tan wuurata mboɗo yinma ma wonday gollal mboɗo yinma ma wonday dokkal mboɗo yinma ma wonday yarlitade mboɗo yinma mboɗo yarliti yewtidde ma mboɗo yinma mboɗo yarliti tindema aɗa ɗo mboɗo yinma mboɗo horsinma mboɗo teddinma mboɗo fasnima kono kadi mboɗo wonma respect wonkomi wawa wadde e yeeso ma wonkomi wawa wadde e caggal ma kono mboɗo yinma aɗan ɗo henna hatta kam wadde ko jinmi ko mi haaldata e ma mi tinanima aɗa ɗo kono wiñi tan mboɗo yinma musidɓe tedduɓe ene jilli funti ɗum noon ko onon tigui garata hen musidɓe tedduɓe ƴewtoɗen nde ɗo toɓɓere no fewi eɗen cakkitoro ɗo henna ɓataake oɗo henna bandiraɗo debbo mo ganduɗa ala kaɗɗomo dejje oɗo galle so wona ko wiyete ƴeekiko oɗon gandi ƴeekiraɗo ƴeekiko oɗo henna kala subaka mo Allah addi so waɗi kafe wiyata ko welani so defi bottari wiyata ko welani so defi hirani wiyata ko welani ɗo woni kala bonna inde makko wiyamo ko mbabba wiyamo ko ɗum ala kala ko wiyatamo ha ganduɗa so tawi ƴeeki ko guiƴumen rewɓe garini jewta o yalti suudu makko o jooɗima saha kala ɓe ñumodira ɓe jala ɓe tappodira kelle ɓe goni koye makko o haaɓa noon o noddi joom galle makko laabi jonɗi yo hajoɓe on wimo yo muñ so haalni esiraɗo on wima guelat faaɗi ɓernde hay goto wawa jaldude maɗa so neɗɗo jalde ma tan a haaɓat omo yenana wona ɗum woni ɗon koɓe kalata ko aɓe gandi omo andi kono o yiɗi kam ko maximum yo rokke hurum e respect e teddugal e oɗo galle so haalni gorko yo muñ musidɓe tedduɓe namdal faade e moon mbete dewgal ko muñal walla ko kaldigal holko woni dewgal holko jogui dewgal mbete ɓernde señore ɓernde simtore ɓernde nde wona hayre wona jamdi ɓernde wonde husere hettere ene simtay mum ƴiƴam sa muccine muusa so muccama ne muusa kala ko yani mum ne tina so estomac mum ngabbine tina ɓernde muusore jomum haaɓa nde hibɓa oɗo suyama yo muñ holko jiɗɗen mbete ko daña ko wiyete crise cardiaque o faɗɗo walla holko jiɗɗen ngare gay mataw wonko ɓuuri muñ ɓayde baɗɗo wona Allah wonata Allah wona laamɗo wonata laamɗo wona khalifa ma halfanima ko neɗɗo no mani te no ɓuranima haydara adduma ɗon ko dewgal te wona kanko resma wona yumum gorko o resma wona miñum gorko o resma wona mawni ko resma wona bani ko gorko resma wona bani ko debbo resma ko joom galle ma
holko saabi on ne wiye muñano mbete wona kaldigal foti wonde musidɓe tedduɓe sen jiiɗi dewle ɗe ɓooya ko mbiɗen fuɗɗode haala men ko kala jiiɗa dewgal boni won peɗeli naati ɗon won gite ɓiiñi ɗon won belleji mbaɗa ɗon won kuluɗe ndirmbili ɗon won naafigeji corcorti aɗa keewi e nder rendo men dewgal bonata jamais ɗoɓe naatani kalɗo dewgal boni goto maɓɓe so jaaɓi haalde ñihlama ha jaaɓi haalde tan haalat kaari wi kam ni a wi ni kaari wi kam ni a waɗi ni kaari wi kam ni a yehiɗo kaari wi kam ɗo a waɗi ɗum so jomum jaaɓi haalde kono jomum wiyata komi haalata kono mboɗo andi biɗo mo fenata toɗon fenade fuɗɗi ko ɗon ngare nguuren teddungal nguuren kaldigal woto mi yeyi nguur maslaha yeyi nguur muñal wodata muñal ko mayde kañum ko muñal ko naturel ñaw a muñat ko naturel basal ko muñal ko naturel ko Allah addi ɗum woni ko Allah wi sa yiɗi wonde julɗo haqiqa a muñat ko hoddiri e mako kono noon wonata ha wonata neɗɗo goɗɗo dariɗo ala foɗo iwe hoddiro ala nande hoddiro ala tan ɓakka hunde dow ma mbiyeɗa ya muñ ala yo won kaldigal alay saago cuusen haaldude giwen mi resnama tan mi haalata mi resndi debbam ɗo tan mi ala konngol ala aɗa jogui konngol nde tawno ko an wiya ka gaynako ɓayde ko an woni gaynako janggo Allah haaldata yumma Allah haaldata e bamma Allah haaldata e mawni o Allah haaldata koye ma o debbo mo nesɗa o haqqe makko e ma o Allah haaldata yumma o ala Allah haaldata koye ma an gorko o deke ko an e makko ñawdata ɗo ñawdoton ɗo yumma tawita yumma nana ñawda e bamma ayi ni yarata ɗum noon firti sa andi ɗum tan ma jogo ndigal maɗa hakkude ma joom galle ma hakkude ma joom suudu ma goppon ko heddi ko kala beele enen kala mbawen wurde nguuren moƴƴam musidɓe tedduɓe so buuɗal yurmeende feri feeñe windere feeñjay ɓataake bindaɗo ñande njeslaare taw koye dewle faati musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar keɗki malaki jaam iyo jaam Allah ñallanen musidɓe tedduɓe